Alhamdulillahi rabbil alamin. Yeɓe yankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En jetti dendagal julɓe kala, en jetti dendagal bandiraɓe kala, musidɗo mon Amadou Samba Lo Nangue leñol ɓuɓri yontaɓe e oɗo men ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma amde woni altine ene hawri e 19 lewru men siilo woni janvier ita ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e wuuro Teddungo Madina Gounass e nder juma mawka ko Madina Gounass e nder boowal galle ceerno alhamdulillahi rabbil alamin on jiiya galle ceerno machallah alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe hewɓe mbiyen vidéo ji mbatten ɗi hayso tan ko galle ceerno kollirɗen e juma ka kollirɗen tan gasi kañumen yoni ɗumen machallah kañumen subaga fof jamma fof beete fof ñalawma fof yiideɓe ɗum tan kamɓe ɗum yanoɓe haala ko noon ko gueɗe keddiɗe machallah baɗɗe fayida batteɗe hannde ɗum ne kadi ko hunde wonde fayida sanne sanne en jetti julɓe en jetti yeeɓiyankoɓe to mbawi wonde kala Europe Afrique Amérique Asie Océanie e toɓe mbawi wonde e duuɗe Baba Adama fof ɓe beltanama ha no hannirta ni. Yeeɓiyankoɓe Nangue TV eɗen gandi ceerno men mawɗo ceerno Seydou Mamadou Gounass mo sinci gure fodde capanɗe 5 gure machallah ɗe o sinci alhamdulillahi rabbil alamin taw sinci ɗum ko diine Allah e sunanelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama alhamdulillahi rabbil alamin kala wuuro ngo mo sinca o luɓota dingiral toon to aljannaji e on saaha o sompo ɗon ngon wuuro alhamdulillahi rabbil alamin wona wuuro sunna wona wuuro diine wuuro l'islam wuuro jokkere en ɗam alhamdulillahi rabbil alamin guila to beddaji muɗum ha to kotki muɗum ha to yimɓe mum ha to beddaji muɗum no gandirɗen ni alhamdulillahi rabbil alamin kala naddo Teddungo Madina Gounass so yi tan kotkiki so yi beddaji ɗi tan ma gayno famde hol o jiyade Allah hol o Cheikh Sirajuddin hol o mo ganduɗa ko cincino ngoɗo wuuro sa ujunere temedde jeenayyi e capanɗe tati e jeegom alhamdulillahi rabbil alamin. Yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne jaaro e duuɓi capanɗe e jeegom ala kone haaji mum e hime mum ko sincude wuuro l'islam wuuro diine ɗon tan bandiraɓe on gayni andede hol kañum machallah mi haalani kam sa daari ɓen ɓe ganduɗa ko wiyaɓe ko sahabaɓe makko ɓe hundinoɓe makko ɓe sa daari ɓen ko renɗo al karim ko ɓarɓe sharia ko ganduɗa ko yimɓe mawɓe gonno e nder guru men e nder diwanuji men ko ɓen goppi ɗum fof gaari gabbimo alhamdulillah ɓen tan sa yi goto ɓen sa haalanama goto hol kañum tan hol gandal muɗum holɗo tolno tan a gayni andude holo jeeral moɓe ndewi o wadde noon yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne ene jeeya e ɗen guure ceerno Alaji Seydou sinci wuuro men ene wiyeya ene jeeya e guure gadiɗe ya guure gadiɗe ceerno sinci ene hen wuuro men Ɗeybatou wuuro Ɗeybatou lawol faade Daaru gon sinca ko 1942 wiyama 42 noon 36 wuuro ngo sinca ko 42 wadde woɗɗodirani wadde sa ƴeewi ko hedde duuɓi jeegom toon hakkude men wadde noon ene haala kadi wuuro men Aynimadi Sardaka en wiya kono kadi on wiya kadi kañum adi sincede ɗum noon kadi hedde 39 sinca on saaha noon ko guese tan wonno kono caggal muɗum nde sincitoyande ko caggal on 39 wonno bandiraɓe eɗen gandi ceerno Seydou o sinci guure fodde 3 walla 4 kanƴe fof ko 1977 o sinciɗe ene jeeyani wuuro men Faydatu wuuro men Tawbatu wuuro men Karamatu e wuuro men ganduɗa ko Manil Khayri ɗeɗo fof hitande wotere cinca 1977 alhamdulillah min kanje kala ɗeɗo nayyi en jii ha en jettima guurɗe enen jewrdi e ardiɓe guure ɓe noon kadi mbiyen alhamdulillah alamin ko weltare ko ɓeydare en jeeyake guure fodde ɗiɗi cincade 1960 ɗen goni wuuro men ngo ganduɗa ko Fass Subalɓe wuuro men Fass Subalɓe toon nayyi Subalɓe ɓe machallah ɓen gon wuuro ko 1960 sinca ene jeeya kadi e wuuro men kadi Raba kadi ko 1960 sinca alhamdulillah alamin ɗon ceerno wino jinmi ñamde ɗo koko weeli nde sincal wuuro men Raba ɗum wadde ko Jumri ɓen Amadou Danna e wondi muɗum ɓen gaddan ceerno Jumri wadde koko weeli ceerno adi ñamde ɗon ɗo wuuro men Raba Jumri wadde wuuro ngo koko welgo sa naati tan kala ko ñamɗa hen koko weeli koko dangmi ko ñamri aljannaji machallah en jetti bandiraɓe kala e kuuɓal ene jeeya kadi e yoga guure men kadi ɗe ceerno sinci taw ko 1973 so haalama ko taari kewɗe wuti Teddungo Madina Gounass ene jeeya hen wuuro men Sunnatu 1973 sinca ɗon ceerno wino calliguɗe
salligaji ɗe naatde toon aljanna alhamdulillah alamin. noon kadi wuro men l'islam kañumne kadi ko 1973 Sinthiou so wiyama 73 ha joni kadi hande o Daka ɗo jooɗi hande ɗo ko 1973 Daka o arti ɗon ha joni jooɗi dirtani alhamdulillah alamin. on kadi leggal men leggal Chifaw kañumne kadi ko 1973 calmo Seydou Sinthiou ngal ɗon leggal men Chifaw alhamdulillah alamin. noon kadi so wiyama 73 guesa ceerno ɗofaba leɗɗe e ko nden hitande leɗɗe ɗofa nde hitande guesa ceerno ɗofaba Sinthiou 1973 alhamdulillah alamin. jeeɓiyankoɓe Nangue TV eɗen jinno jokkude kono o saaha wirdo duwaw o gasi toon nder juma mo ko Kamadina Gounass en mbawat yaade jokkiron toon ko heddi ko e nder juma mo Kamadina Gounass e gartugol hande o ceerno Abdoul Hayyu Diallo ceerno Bachirou Thier ceerno Ahmadou Amar Ceerno en e denndangal waladi maɓɓe kadi kuwal yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne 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 ya amin amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin. yeeɓiyankoɓe Nangue TV en garti nder jumaga alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin. bismillah joom inɗe en
alhamdulillah rabbil alamin. Jetti bandiraɓe kala ceerno Abdoulhayi Diallo, ceerno Bachir Thierno, jettiɓe no fewi machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. فاتحة بني صلاة الفاتح لا بشفاعة صلاة الفاتح. رب العالمين. الحمد لله الحمد لله ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. ويلتاري بيداري تقريك. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. سكي ceerno Basiru omo wayno dental omo jokkanen alhaali l'islam o daakaji ɗi o waɗanno ɗi omo jokkoya golle ɗe daaka sunnatu e daaka ɓokki sabbundu hankadi no o soggat tan omo yaha yo Allah wat janje noon
yo Allah waɗi hende en ka ya barke Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam oɗon duwana oɗon beltana oɗon duwana oɗon beltana ɓerɗe julɓe ɓe ina kawri e mum ina kawri e mon ko onon noon dokki ɗum neɗɗo so yiɗi hunde so rokkaka ɗum hono o dañirta ɗum o wawa dañde ɗum ko ma o rokke ɗum nde o wawa dañde ɗum kala ko dañjone yimɓe he ko onon dokki koye mon miɗen beltani on miɗen duwani on yo jokkoye golle yo Allah wallu yo Allah reen yo Allah ɓeydi sutura bijahi rasulallahi indallahi bijahi qur'anil azim barke ceerno men e seeremɓe mum radiyallahu taala anhu اللهم صل على سيدنا محمد وسلم فاتحة صلاة الفاتح آمين alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV ɓena kala nande ceerno Ceerno Bachir ceerno o waynima dental ngal ene jokkoya diine l'islam o walla l'islam ɓe e jokkoɗe en ɓe wowi wadde kala hitande ɗin dakaji ɗe wowi wadde daka ko sabbude hankkadi dakaji keddiɗe fof no haaldira ɗo ni machallah yo nawde waɗa lawol waɗa janje ɓe jaaha e jaam garta e jaam tawta dow jaam cellal inchallah ɗum no ko l'islam ɗum no ko diine inchallah mo ko jaam tan ko ɓeydare inchallah mawla ske machallah ji hakko makko Ceerno Bachir machallah alhamdulillah ske alhamdulillah alhamdulillah amin machallah ske gan Ceerno Jalaluddin kañum ko daka karawoyde wonno machallah adi gase jaam Sore. Alhamdulillah rabbil alamin insyaallah dan Bachir ya no maka اسكي ما شاء الله ما شاء الله mawɗo woni hollude ceerno oto moɗum machallah machallah alhamdulillah machallah machallah
الحمد للجائر الأولياء ورثة الأمة الأنبياء وجائر النبي خير الأنبياء شيخنا أحمد خير الأولياء حمدا يدوم بلا على الخلائق. ما شاء الله الحمد لله. يلنون يلنديان barke rewɓe ko joɓa barke kandiraɓe wala ni dinangal juuɓe kala machallah hebde oto ko wonode fayida wona faaro سر سرير الدين خادمه سر سرير الدين خادمه سر سرير ما شاء الله. صلاة الفاتح. آمين آمين يا رب العالمين. ما شاء الله الحمد لله. مدرسة الفلانية ما شاء الله. yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama on ñaganama jaam en garda kadi bandiraɓe kadi ha oɗode saaha machallah nden tanggue fof weltima weytima oɗo ñalawma altine ene hawre 19 lewru men nde ganduɗa 19 walla nogas nde ganduɗa machallah hande elle ko nogas de hande ko nogas guineɗe mbiya 19 ko elle ko nogas Mamoun Malick Ba a tawtorama julgol ngol a tawtorama foof bisimilla ma hadde men ɓennude yesso bisimilla ma. tigi salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nangue TV en calmini dendagal jokkodiro e makko walla jokkotoɓe e seneɓe fof dendagal humpitoɓe e gueɗe ɗe jaadi en calmini seere men mawɓe tedduɓe wonɓe ladde heɓe wonɓe ɗo ha Europe ene batti hakkille mumen e kala saaha saabu ko wayani ko tan ceernoɗaji hoto ɗoddi Allah haalane en haala kan o oye duuso ceerno mon o wayi yodde en wayi o wayi ko enen kubbitaɓe noon ko yettere Allah hannde kadi en dawi hen en gari en mbaɗino gowɗen wadde kono kadi golli no feewi e darnema tinde sellude gila to juulgol ha wirtugol ha inɗeli ha juurogol rawde ko yettere Allah eɗen nannono ina wiye alaji mo Seydou wino maw ar e aduna he o wona e aduna he o golla hen l'islam kono kadi yaaha ha o nayoya o yaaha o ruttoyo e joni kono o artoya kadi e julɓe he machallah noon sellini hannde o kadi sabu ɗum carabo haali ko yettere Allah Seydou Diallo o teŋtinani en ɗum ɗon no feewi sabu o haali ngam duttitogol ceerno ko sir ceerno jokkoyde koyngal mo l'islam waɗode dakaji ɗum ɗon koye daka sabbiɗe e daka ɓoto sappo sikki ala e ɓowaɗe dakaji goɗɗi keddiɗi ndeke ɗon o artuno ɗo seeɗa tan o artuno tan ñalawma goto walla jamma goto o waɗɗo ko yettere Allah joni o continue jokkoyde wadde alaji on Seydou o acci ɗum ɗo o tawti ɗum ɗo o duttima kadi o yaade makko abon ɗon wadde omo golla no wowno gollirde o saaha hannde ha joni wadde sikki ala bandiraɓe fof ina welti hen teftini kala no pinirde ko noon Allah pinodiri hen hannde kadi duuso ngo waɗi fayida sabi ceerno Basir Diouf ha ɗo inchallah rabbi inchallah so yeehi kadi tawat ceerno waɗa mar nan ɗo e kala saaha e kala ñande nde garɗa e kala tuma ma taw ɗo kam o nan ɗo kala to jaaɗa hawre makko ɗo ma tawɗum ɗo inchallah wallahi kono kadi a yii kadi bandiraɓe rewɓe kadi kañumen kadi kala suba kadi gara kañumen kadi hebde worɓe keɓata ko duuso ngo yeehi duuso ngo yeehi ha yaltinoyi jaltal o wonno jaltal ñande aljuma ɗo wallahi joni watti haguine ñande fof wallahi kamɓe rewɓe eɓe gandi
gandi uskamɓe sohnaɓe ɓe gandi ko heɓoto hen ko wallahi eɓe gara ƴewde hen Allah e nelaɗo mum eɓe dañoro hen kadi ko yetta Allah eɓe gardora kadi machallah eɓe gardora almuɓe naatoɓe alqur'an jahama ha setta wonde kamɓe rewɓe ɓuuri wawde addude machallah sukaɓe naatoɓe jangde alqur'an e worɓe e Allah suurani alhamdulillah mawni Malick ko gollal ceerno ngal ina yaaji wallahi selli liti enen moƴƴi kadi enen fof eɗen juɓɓi hen eɗen juɓɓina hen alhamdulillah machallah alhamdulillah noon yo Allah waɗan jaam amin ya rabbal alamin Nangue TV a jarama so tawi on jiiɗa majjude haydara inchallah jarama Mamadou Malick jarama kadi yeeɓiyankoɓe kala o beltanama no fanni no wini bandaroɓe ko aroɓe subaga kala kamɓe kadi jabde duwaw machallah ɓe jarama no fewi en jetti juɓɓe kala en jetti bandiraɓe kala no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nangodiren yiɗan bande ko jiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama machallah